Ɗum ko lefol men 21ɓiwol. En puɗɗoriima innde Allah jurmotooɗo, jurmitooɗo. En njuuli e ko makko ɓurnaaɗo Muhammadu, yo jam e kisal ngon e mum, biiɗo on baraaɗo ngam danndude fittaandu mum ko cahdinɗo, on baraaɗo e dow hisnude jawdi mum ko cahdinɗo, on baraaɗo e dow tabitinde neɗɗankaagal mum ko cahdinɗo. Hettiyankooɓe amen tedduɓe, on calminaama e innde, on manaama e jettooɗe. En njetti Geno toowɗo o nde hokki en fartaŋŋe e artude e oɗo ñalawma hannde, jokkude taro deftere Professeur Aboubacry Moussa Lam nde o inniri Sawru Ganndal. Eɗen ciftina tan falindi gaaci belɗi nana toon ɗi ko musidɗo men hono Maabo Suulu Paate, Haadi Samba Tabakali mo juuɗe guuriki. Ene huufi haalirde nde musidɗo mon Sherif Ba mo Cilbe Mban Samba Gural Baaba Leñol. Haa jooni njaaraten koye rogere tataɓiire deftere nde, Debbo e suka e renndo ɓaleeɓe Afrik. E tonngoode mum 136. Hono ceernal seernaaɓe, hono Professeur Aboubacry Moussa Lam haa jooni haalata. O wi caggal nde iwɗen e ko faati e rewɓe, kuccanen sukaaɓe dariiɓe e yiɗde waylude pinal ɓaleeɓe haa mbaawa feewnitaade, mbaawaano yejjitde sukaaɓe. No ɓe pewjiri peeje njiiɗen dow ɗe ɓe paari e rewɓe ni, ko noon kadi ɓe pewjiri peeje goɗɗe ɓe paari e sukaaɓe. E wiyde maɓɓe, suka fotaani fiyeede sabu piggal ownata hakkille mum. Ene waawi ni waɗde ɗum neɗɗo ustiiɗo. Haa jooni dey kadi ɓe mbii suka fotaani liggaade sabu won ko foti toppitaade ko wonaa liggey. Foti ko janngude tawa fijirde yejjitaaka. Sabu suka mo fijaani cukaagu mum aayoto. Ko noon kadi ɓe mbiiri woto suka almuudo fiye so ene janngine, woto yelo boom. Suka e miijo maɓɓe foti ko waɗaneede suudu sarɗiiji, ñemmburu suudu sarɗiiji ndi ngannduɗaa ko sukaaɓe leñol njooɗoto toon. E ndeen suudu noon, hoolaaɓe sukaaɓe ndentat joo e joo fof ƴeewto hakkeeji mumen ɗo tolni, ngoota kuula paara e suudu sarɗiiji leydi, mbele ma ɗeen kuule ciine. E ndaɓɓa suka, so ɗiiɗo miijooji ndewaama, wayata kono laamɗo tokooso ɓurɗo yummum e bammum fof hujjaaji. Ɗoon ne nduttoɗen hanki, ƴeewen no tuubakooɓe e ɓaleeɓe nanngirnoo suka. Puɗɗortoɗen ko leydi Grèce, leydi ndi ngannduɗaa ko e mum pinal tuubakooɓe hannde ngal yalti. To Grèce en, en njii wonde cukalel dewel alaano hakke ɓurɗo jojjude o, woni hakke nguurndam. So cukalel jibinanooma, ene waawnoo werleede e jinnde so tawii ko ɗum weli bammum, te laamu walla goɗɗo alaano heen laawol. So cukalel dewel ngel accaama wuuri, ngel heewaano janngineede. Ko yummaggel halfintenoo needi maggel, janngina ngel no ngel woniroyta janngo joom suudu baawɗo golle e beltinoowo joom galle mum. Cukalel gorel kañum heewaano werleede e jinnde. Ɗum waɗannoo ko tawa terɗe maggel timmaani walla baam maggel jaɓaani ko kañum jibini ngel. So tawii jinnaaɓe maggel ko jogiiɓe, ngel jannganno winndude e ko yaadannoo heen fof. So tawii noon jinnaaɓe ɓe ko fere hippo en, ngel takkotono baam maggel, ngel jannga meccal oon, demal, mbayla, naalankaagal e ko wayi noon. Ndeke noon e Grèce hanki sukaaɓe wona rewɓe wona worɓe ene liggintonoo hakke doole mumen so tawii ɓe mbaɗaaka e jaŋde. Nduttoɗen seeɗa e sukaaɓe worɓe ɓe, sabu ko kamɓe ɓurnoo rokkeede faayiida e Grèce hanki. So en ƴettii wuro darjungo waango no Aten ni, toon suka gorko so yehii haa naatanii cagataagal woni duuɓi 18 fayi 20, alay sago jannginee hare fodde duuɓi 2 nde watta limeede e yimɓe wuro. Kono ko adii ɗum, tuggude nde o dañi duuɓi 12 haa nde o fuɗɗotoo yiyde waare, ko gorko joom duuɓi waddetee e makko yo neemo janngina mo aduna. Kono noon haawnii e ndiin needi ko Grek en hanki nanngunoo ko oon gorko alay sago rennda e suka o. Ko ndeen o waawata loowde needi ndi e makko. Suka Grek hade mum wonde gorko tigi rigi ma rewa e ɗee ɗoo geɗe ɗe kaalotaako. Suka gorko wonde no debbo gorko nehoowo ɗum o ni wonaa huunde nde Grek en ciicanno. Alaa annduɓe Aten ɓurnooɓe darjude e oon jamaanu ene moƴƴinnoo oon neesu kaawniiɗo e gite mon onon ɓaleeɓe. Mbiyen ndeke wonnoo salndu needi to Aten hanki e gure Grek boom fof ko neesu nefniingu mo ngannduɗaa ko oon wannoo joomiraaɗo halkude yimɓe Sodom e Gomor. To wuro Grèce wonngo darjunoongo kañum ne sabu yimɓe mum wonde harbiyankooɓe wiyetenoongo Sparte. Sukaaɓe worɓe so njibinaama ma goomu nayeeɓe cuɓaaɗo ƴeewtindooɓe. Kala heen pamaro semmbe yaakora jogoraani wonde neɗɗo timmuɗo naweteno haa e dow haayre toownde nde woɗɗaano wuro ngo woppee teɓɓitoo les. Ndeen haayre wiyetenoo ko Target. Heddiiɓe ɓe so ndañii duuɓi 7, laamu Sparte ittanno ɓe e juuɗe jinnaaɓe maɓɓe, nawa ɓe e nokkuuji ɗi suɓanii hoore mum neha ɓe toon. Ɓe mbaɗetenoo ko e sukaaɓe worɓe, ɓe mbaddetenoo ko e sukaaɓe worɓe naatanɓe cagataagal yaaɓe haa ndiwi duuɓi 20. Ko ɓeen loowannoo e maɓɓe no haalda dow ni needi e kala neesuuji ɗi Spartanaaɓe paarnortonoo. E nder duuɓi juutɗi, gila duuɓi 7 haa yettoo 30, joomum jannginte cuusal reedu e kala fannuuji harbiyankaagal. Hay warngo yimɓe ɓe keddantenooka, sabu hitaande fof ene wannoo ñalɗi ɗi gooto e maɓɓe fof fotnoo warde e leñol Ilot en neɗɗo gooto. Ilot en noon ko leñol poolanoongu halfa, nde wannoo keeweendi maggol ene faaynunoo Spartanaaɓe, ko ɗum addannoo ɓe dagnude warngo Ilot en, ɓe naanni ɗum e needi sukaaɓe maɓɓe. Needi Spartanaaɓe annduɓe fof kawri ene hiisnoo, sabu hay ɗo neɗɗo dañi duuɓi 30 ɗo naati e cagataagal reenooɓe wuro, wonaa kañum jeyi hoore mum tawo. O rokkaa tan ko waalde galle makko, hay hiraande o hirtottonoo ko e giƴiraaɓe makko e nokkuuji ɓe taƴanaa, tawa debbo alaa toon koyɗe. Ene gasa tawa ko wondude worɓe tan e koye mumen ɓeydunoo faafnude gilli hakkunde worɓe. Won wiyɓe ko ɗiin gilli ndokkunoo konuuji Sparte doole, sabu mo giɗo mum gaañaa walla waraa fof, wiyata ko maa yoɓto ene jarana ɗum heddaade heen. Ko ɓuri raɓɓiɗde e haala, taaniraaɓe tuubakooɓe arooɓe e mon hannde ene mbiya ene njanngina on no hakkeeji suka foti waade. Kañum en kam ndokkaano suka hay hakke gooto, sabu hay worɓe ɓe ɓe ɓurnoo horsinde ɓe, ɓe ndewnanno ɗumen ko e needi mbondi ndi Allah bonni, ndi welaani hay jaŋtaade. Kono aduna daraaki ɗo gootel, mbele caggal o jamaanu mettuɗo e maɓɓe, sukaaɓe tuubakooɓe keɓi hakkeeji kaaɗnoo? Ɗum jaabowol mum sattaani. Nde doŋre Afrik, nde doŋre Europe nde fuɗɗi naatde e jamaanu mbaylaandi, ko rewɓe e sukaaɓe ɓurnoo heewde e isinaaji. Isinaaji duuɓi 1800 noon mbayaano no isinaaji hannde ni siirde e ɓuuɓde e ɓanndu. Ko maayi heen e sukaaɓe hay gooto anndaa no foti, sabu yiilotonooɓe kaalis jaawɗo ene keewnoo e oon sahaa, tee ko sukaaɓe cuɓotonoo. Wonaa yiɗde ɓe sukaaɓe tolninoo ɗoon, alaa, ko ɓeen e rewɓe ɓurnoo famɗude ko njoɓetee. Sukaaɓe duddannooɓe e laabi sabu jinnaaɓe mumen ronkude ɗumen ñamminde e holtinde ene tampunoo. Sukaaɓe waaɓe noon ene njeyanoo e ɓurɓe saasde e hare jogornoonde ittude laamu Farayse e juuɗe lawakooɓe, watta ɗum ndenndaandi hono République. Kono noon ko e nder leydi Angleterre fof sukaaɓe ɓurnoo tampude, sabu ko toon isinaaji ɓurnoo yaajde. Wonɓe hakkillaaji mumen nanngi wonde heewi alɗuɓe e oon dumunna, ngalɗi ko e keeceeje sukaaɓe iwnooɓe dowri ngari e teeruuji liggaade e isinaaji. Ɗo ɓe njoɓetenoo ko ngannduɗaa waawaano hay ñamminde ɓe haa ɓe kaara. Caggal daagol ɓaleeɓe duumingol hakke duuɓi 400 dewɗi, ngalu leyɗeele doolnuɗe hannde ɗe iwi ko ɓuri heen heewde ko e ƴiiƴam sukaaɓe. Itti sukaaɓe e isinaaji ko ekkolaaji njaaji e leyɗeele Europe fof, ɓe mbatti janngude, sabu tolniima e nokku mo janngaani waawaano liggaade e usine haa waya no joom usine en njiɗiri ni. Yanti e ɗum ko wuurnooɓe e leydi, te leydi mumen ene ɓoccitii ɗumen, naati e juuɗe joom kaalisaaji, mbatti luggoraade alay sago, alay feere e isinaaji lomtii sukaaɓe. So tawii tuubakooɓe hannde nattii werlaade cukalon mumen e jinnde, ustii nanngude sukaaɓe worɓe ene pijira ɗumen haa jooni no ɓe nehirta ɓiɗɗo ni ene haawni. Ƴeewen. Tigguyel ɗo jibinaa ɗo, so dañii ɓoccaade e enndu yummum ɓoccanɗe seeɗa, ko ɗoon heewi haaɗde. Ko ñande heen harmini enndu seŋaa e biberon. Ko nde wuddu mum taƴaa, ko ɗoon seerata e yummum caawnooɗo ɗum lebbi 9 ene takkondiri e mum haa tiiɗi. Ko ɗoon ngel ndaarantee leecel maggel ngel watta waalde bannge no baayayel ngel alaa yumma ni. Rewɓe tuubakooɓe mbaɗirta ni ko hade mumen muyninde, sabu ɓe njiɗaa enɗi maɓɓe njana. Holko waɗi ɓe njiɗaa enɗi maɓɓe njana? Gooto heen fof wiyata ko so enɗi mum natti waade no ɗi mboomri ni, nattat waɗde jarabi worɓe ndoga ɗum. Debbo tuubaako yejjiti ko ɓooyi, so Allah seŋanii ɗum enɗi wonaa haa worɓe njarribee e mum tan, ko haa muynina ɓiɗɗo fof mo jibini. Cukalel ene mawna tan ene ɓeydoo woɗɗineede yummum, sabu yumma ko liggotooɗo, ndeke noon waawaa wondude e mum, toppitoo ɗum haa joomum annda tigi ene yiɗa. Cukalel ko e juuɗe jananinkooɓe mawnata, sabu renndo hooram hooram seerndi sukaaɓe e taaniraaɓe mumen. To bannge needi, joomum ko portuɗo koyngal heewi wonde, sabu no tuubakooɓe entirta ɓiɗɗo gila jibinaani fof, Ko noon kadi ɓe mbaɗiri ɗum laamɗo mo hay gooto wiyata yitere ma wojji. Kala deppuɗo wi ene hofa ngal koyngal, hay sinno dey ko yumma walla baaba, so reenaaki ko ɓilaare bonde wontanta ɗum heen. Joomum ene waawi wiyeede ko bonɗo e sukaaɓe, ñaawe heen sahaaji boom ni soke, walla so tawii ko kañum jibini ɓiɗɗo loppitee e juuɗe mum, laamu nehonoya hoore mum. Holko ɓuri ɗum haawnaade, bannda men? Hannde ñalawma ñallata haa hiira tawa habraaka wonɗo suka waɗi musiiba baaɗo no warde yummum walla baamum, walla heen sahaaji boom ɗiɗo ɓe fof. Haa jooni sukaaɓe yaaɓe haa nduumi e leɗɗe ceerndooje e hakkille walla ɗaaynooje ceeraani e boomde sukaaɓe hono mumen walla mawɓe. Ɗum ene waawi wiyeede haawnaaki, kono ɓuri haawnaade ko suka walla mawɗo mo moɗaani poɗɗe bonɗe, simmaaki mbonki waɗde musibbaaji baaɗi noon. Kono oon kaawis won fuɗɗiiɓe seertude heen e leyɗeele tuubakooɓe. Ɓeen ko annduɓe rowrowɓe. Wittooji maɓɓe puɗɗiima hollirde wonde won musibbaaji keewɗi roondii ɗumen ko sukaaɓe welsindeede ɗumen nde ngoni tigguuji kecci walla cukalon mbaggonde. Wasiyaaji maɓɓe ko yo yummiraaɓe mbattu muyninde, takka ɓiɓɓe mumen e ɓalli mumen, mbele ma yoor ɓerndaangu usto e maɓɓe. Ganndal aadee hollirii gila ko ɓooyi wonde cukaagu ene rufa e manngu. So tawii ko noon, holno cukalel goppidaangel e hoore mum gila ne woni tiggu muyninaaka, moomaaka, anndaa welamma takkaade e yummum, jogortoo njurum e yummum walla e baamum? Tuubakooɓe nayeeɓe ɓe ɓiɓɓe mumen njaakintoo werlaade e galleeji manngu yo teeloy toon hade mumen maayde, woto njogo kaawis e ɗee golle. Ɓeen njoɓeta ɓe tan ko ko ɓe ñamlunoo ɗumen. Hannde e leyɗeele tuubakooɓe, ene heewi ɗo jinnaaɓe mbiyata suka dañɗo duuɓi 18 yo sakkan hoore mum feere. Ɗum woni yo yaltu galle o ƴeewa ɗo woni. To ɓaleeɓe, joom duuɓi 18 nanngiraa ko cukaagu gasaani e mum tawo, ndeke ene sokli haa jooni ŋoggeede haa yeeso. Duusondiral hakkunde suka e jinnaaɓe ene yaha haa joomum resa walla resee, walla boom haa nde joomum felliti beraade fof, tawa hay gooto waawnaani ɗum. Banndiyaagal sukaaɓe so yaajii hannde e leyɗeele baaɗe no Europe walla Amerik ni, ene jeyaa e ko roondii ɗum caggal nde geɗe ɗe kaalɗen ɗe needi mbondi. Suka ɗo woni baggo ɗo fotaani acceede e sago mum, foti ko oonceede, foti ko hulɓineede. So tawii wiyaama memetaake, mahorto kono boni yoorda noon. Hannde Amerik, caggal nde aandi e banndiyaagal sukaaɓe, ruttii ko e needi kiisndi ndi ngannduɗaa woɗɗondiraano e eelto kalhali jaaɗi haa njoori kos. Ndeke noon fuɗɗanoode gila koɗi kecci ɓurno. So ɗum ɓennii hannde e leyɗeele tuubakooɓe, won neesuuji kesi ɗi ngannduɗaa ma en ndutto heen, ngona moƴƴi e sukaaɓe. Dewle natti ɓooyde no ɓooyrannoo ndeen ni. Nde ceergal waɗi fof, jinnaaɓe ndarotoo ko e fooɗondirde ɓiɓɓe, gooto heen fof wiya ene willa goɗɗo oon. Baawɗo heen foolde fof, sukaaɓe ɓe kam nafoore mumen alaa heen, sabu nafata suka ko wondude e yummum e baamum, wonaa wondude e yumma walla e baaba tan. Holno suka wayata so tawii yummakko mo wondi o, caggal nde seeri e gorko mum, resondiri ko e debbo hono mum? Holno suka wayata so tawii baammakko mo wondi o, caggal nde seeri e yummakko, resondiri ko e gorko hono mum? So bonii, fotaani haawde hay gooto, kono ene laaɓi kam jinnaaɓe makko, sinno ko nafoore makko ngardinnoo, naatataa e dewle baaɗe ni. So en tonngii haala ka, taweten ko tuubaako meeɗaa moƴƴude e cukalel. Grèce hanki e Europe hannde fof noon poti e ɗum. Ndeke noon arooɓe e mon ene mbiya ene ngadda e mon miijooji ɗi ciftinɗen nde puɗɗotoɗen nde, nana ngoppi cuuɗi mumen caɗeele ɓurɗe hiisde e fuŋŋinaade, ɗe ɓe ngannduɗaa ɓuri bonde e sukaaɓe to woɗɗi ɗi ɓe peldata on ɗe. Jooni noon ƴeewen ɓaleejo no nanngiri suka. So Allah jaɓii wonoyta koye lefol men garwol, so haajiiɗo Allah. Salli ala Muhammadu.